bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe ananɓe nanoɓe ngoɗo eranga e didol leydi sénégal kala ko onon tigui kaldete tine tinte kadi manteɗe ñalawma mawɗo ñalawma pattam lamijo assemblée générale kawral ananɓe assalamu aleykum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe kawral ananɓe international ko ardi foof en jetti jomiraɗo subahana taala en mani rasulullahi mouhammed bun abdallah bun abou talib bajjo aminata goto e ɓuure senkoɓe en jetti mouhamadou havasa to uni fani singati mouhamadoul qali to madinatou mounawwar en jetti tintinde bandiraɓe ɓe kawral ananɓe leydi sénégal ene waɗa ñalawma mawɗo labtuɗo nder leydi sénégal to capital politique et économique to grand théâtre le 29 septembre 2019 à partir de 15 heures jusqu'à 20 heures enen ñaaga bandiraɓe pop yo garda keewal arɓe ɓe nottade notini koɓe garani ɓe en noddi bandiraɓe men ananɓe wonɓe mali ananɓe wonɓe ɗo e leydi sénégal ananɓe wonɓe mauritanie wonɓe guiné ananɓe wonɓe gambie burkina nigéria pop e kuuɓal taniraɓe mbarani sinimagel fardalla ene hinni galgal abdoul malik ibn marwan ñande dimanche 29 septembre à partir de 15 heures ton to grand théâtre national mo Dakar ko an woni min ko min woni an ɗum ɗo de ko mantorgal kawral ananɓe ɗum noon jungo e nder jungo ananɓe fof ina paɗa ñande 29 septembre ton to grand théâtre national à partir de 15 heures